ngayam ko wuro fulɓe fodde 450 fittandu ene fina e maggo. Hakkunde mabɓe e tali goudron ko kiloji 4. ngayam ko wuro wongo e région mo Dakar, département mo Rufisque, commune mo Yeen. Kono ko wuro hewngo caɗele ha ko ɓuri ala. Laabi, jangde, ndiyam, kuura ɗe geɗe pop jeeya koye caɗele ngayam. caɗele ha heewi min ngala hen weeɓo weɗɗo weɓni haydara. wona laawol ngol jalta Mbour, wona laawol ngol jalta Yeen. par ce que minen e Yeen joni sa yaha il faut que 6 kilométre mbaɗa ɗum kosɗe walla mbaɗa ɗum saratil ma mbabba. mais ɗo hakkude ɗo tali Mbour ɗum ala laawol ɗon fermi. woto fof mo ƴettuɗa ɗo en à 5 kilométre mo yomnoto ma ko ujunere walla ujunere fawde. eyyi ɗum wona ko weɓti. te noon ujunere hande a joom wuuro nen ɗe caɗele mbay heew hande hina amen jogui caɗele no fewi no fewi. wuro ngo kam ɗo kam emin jogui caɗele musɗe ɗe gona hay koye buɗe musɗe. saabu minen wuro ngo sa ƴeewi guila 1960 ngo sosa ɗo. konko ɗo sosa joni wuro ngo changement ala hen. noon min tampere changement état ko wona hen. bolol ngol min tawno ɗo guila 1960 ha hande ngol woni ɗo. bolol min ngala ɗum. min ngala bolol ko gasɗe tan min dewatami min jotto ɗo. jafe bolol kamɓe min ɗum jogui ko moƴƴi ɗo ndiga ko weeɓi ɗo dal ngayam ɗo kam minen kam siko Allah wuro amen no muusi. sabo bolol ko hen foof wawata arde ko jolata ara wuro he ko hen rewata ko immoto wuro he yahane ko hen rewata pour yaha haajuji fof hen mbawi humtade te minen ɗum ɗon ko ɗum caɗele amen mawɗe no fewi. eyyi sabo kala banggue noon fulnague hirnague rewo e worgo wuro ngo ko manggo kono ngo hen wodi caɗele bolol no fewi ngo ala boli ɗi ganduɗa ko ɗi belɗi rewde haɗi jalta ɓe nana probléme wasɓe sellu ɓe koro dañde ɗo ɓe ndewi haaɓe jalta ɓe cafroyo. eyyi ɗum ɗon ko caɗele. eyyi e elowoɓe jangguyoɓene ɗum ko caɗele mabɓe ko hen heewi caɗele dal côté amen kam bolol kam. min jogui trop problème de déplacement pour yaltude ɗo il y a beaucoup de soucis. komi étudiante en multimédia internet et communication eno Sébikotane. et si pour mi yaltuɗo mi yaha ko ɗum probléme. faut d'abord mbiyata ko so yiiɗi janggoy kam fof daña moyen de déplacement. pour yaltude ɗo dañta ko bamɗi pucci eyyi so noddi auto pour mo aranma ici 6 kilométres. eyyi ɓuuri tamit pour yaade jamñajo ɗo gara so noddi auto plus de 100 000 francs aller retour plus de 10 000 francs. te woni étudiante e loole ɓen dañi probléme difficulté trop pour janggude ɗo no waɗi probléme pour moyen de déplacement. laabi kam min ngala laabi danaka par ce que hakkude amen ɗo tali o ɗum woni 5 kilométre min jahat ɗum min garta ɗum wona bolol moƴƴol wona haydara. sa ƴetti oto ari hemba yattotako daba ndiyam gasɗe min dafa bolol dal min dafa laawol ngol moƴƴani. e si woni caɗele amen tan ko bolol miɗen jogui caɗele bolol sabu tooɓi min gonta dañ oto natɗa ngayam min juwat ndiyam hamin keɓoye gaay so meɗen dawane ko noon min juwat hamin keɓoye tali to wiyete Yeen ɗo min ƴettirta oto min jaaha so ndungu tooɓi a wawa dañ saret a wawa dañ oto ko kosgal tan mbatta garta tani hino muusi 4 kilométre aller le tour haɗa woni debbo haɗa yaha kala jiiɗo amen ni e cikkata ko min dañi duuɓi kewɗe ala min dañi duuɓi kewɗe ko tampere yahatu. laawol ngol welani si min ɗo yiɗi hande dawde min jaaha min tampanno fewi wona seeɗa par ce que yiɗata yaha surtout subaka law fajiri jiɗa heddi jaaha koroɗa yaha laawol ngol moƴƴani jagga saritaji haɗa haɓɓo jo kala daña sarit moƴƴo jojo dañta e sarit moƴƴo bawɗoma naw surtout mana ɓe dañatɓe cukaloñ ko ɓuuri hen tampude. eyyi min kam min manquera laawol kam laawol min manquera saabu si ha tooɓi wonta natta ga laawol ngol kam min kintani ko min cukalingol no moƴƴi hen kam sikal laawol cukali ɗum no fewi sino laawol kam min manquera no fewi sikal ceerno. soko wuro woodi waɗani hôpital dispensaire centre de santé ɗam gurdam holno wayata.
ɗo ala hôpital ɗo woni ɗo case santé te case santé Allah waɗi hay ko min woni hema isi jafe coonoje ɗe gandanɗa ato heeɗi min guuri ɗo heedi tan man min guuri ɗo sukaɓe amen nani ɗo seppawa min jaha 4 kilométre min jola sartaji bamɗi sartaji pucci hay li Allah ham doyna hewani ko min ɗum dañat bamɗi min ɓuura ɗo joom min jolen min jaha debbo gatwat ñande fo min nawtama ɗo min nawa ɗo debbo heptoyo 1 heure du matin 2 heures du matin tisa bar ala heure mabɓe ɗum ɗo nawta hefto dow saret mbabba laawol min tan moma Allah annabijo Muhammad mi jogo jafe mi sawta hami heɓama mi jogo liireɓe mi wundo hayde gonam yetto yen a poste de santé ɓe duwama ƴeftu e so ɗo tawi ko jafe kam a balle cella min jogui jafe min jogui jafe caɗele musɗe goni ɗo caɗele musɗe fof minen kam ko fof dal ɗo kam caɗele tan min guuri ɗo caɗele wuro musga nani dabi o carte santé mo birta ɗo en peut être komo dañi ɗo duuɓi 15 tawi wona ko colli cirkata hembo walla ko bamɗi jofata hembo mbo ala goto cawdiɗo mbo ala goto toppatiɗo mbo hay médecin goto feera hembo ar sinaɓe formata ɗo neɗɗo mo ganduɗa janggani waɗani ɓe forme ɗum ɓe tega e nder dispensaire he balɗe ɗiɗi yoɓetake woppa yilloyo golle goɗɗe saabu min jogui suudu safrirdu wiyete case santé kono noon woni probléme ndun ɗon suudu ko ndu ala gonɗo e hindu way kono tan ko ndu suudu vide saabu ndu ala gonɗo ɗon no safra matériel fof no woodi kono cafrowo ala ɗum ɗon ne ko caɗele amen he jiya saabu hande kala mo sellani ɗo han ma yaa ko wonata ay 4-6 kilométre jaa ha yen walla jaa ha holpa walla dagga nduwa heɓde ɗe cafroyɗa wadde ɗum ɗon ne ko caɗele amen he jiya no fewi tawi kala mbo haali hoɗorde haali gongal haala kadi cellal ɓeeta ko probléme de santé il y a beaucoup trop même pour saɗo rafam pour yaade hôpital ko ɗum probléme ala ambulance ala auto ala case de santé ala dispensaire ala hôpital ala haydara saɗo rafama tamin no muusi ɓe pewni ɗo ka e santé goto mais guila nden mbo udditani ɗum ɓuuri won jafe ɗo ɓuura wiyetego ngayam ko ɗum woni affaire o mo ganduɗa ne ɓuuri hande dara hande par ce que mbaɗi ɗo ka e santé pour mbo yimɓe liggo hen ɓe gadda ɗo docteur médecin liggo ɗo arani mba udditani guila nden udditani ɗum ɓuuri hamin hande tampin hande eyyi bolol ka e santé ɗo ɗo poti ñawdor ɗum ala ɗum ɓuuri amen tampin par ce que min ngala dispensaire min ngala case de santé min jogui ɗo case de santé mais mbo waɗani développement mbo fewnaka si neɗɗo ñawi ɗo ma ronde ɗo saret nawe ha yen safre toon ronde artire ɗo par ce que sa Allah waɗi gonɗa ɗo cowiɗo han sa yi ha natɗa lewru ma hani difficulté musɗo par ce que ko ƴettatma ko ngayam 4 kilométre ha namma tali ko ɗum probléme heccegui won keptiɗo funeɓe presque seeɗa heɓtoɓe dow saret he min o laydat ɗo ma mi heptima ɗe mangoji gonɗe guese gonɗe ɗo laabi ɗiɗi ɓiɓɓam ɗiɗo goɗɗo o seeɗa mi maayo on kam seeɗa mi maayo miɗen dafa hôpital somin pawama ko saret min kaɓɓat min jaaha yen 4 kilométre so debbo gatwi ɗo ko 4 kilométre min kaɓɓata ko saret min ngala hay auto pour mo naɓa amen ambulance walani ɗo poste de santé o moɓe mahno ɗo mbo ala gonɗo hembo hay goto ala hembo mi hen dal meɗen godi caɗele kam tawi ko caɗele tan ngayam kam dongre ngayam kam hino waɗi caɗele musɗe meɗen caɗa ɗomin ñawdi meɗen caɗa yahgol artugol bolol ngol min ngala ɗum o kam so debbo woni ɗo cowi tan hane min ɗon tan ɗum wa hay haade même minen ɓe duwaɓe ɗo resede mi jomum dañi ɗo 1 an mais mi suwa dañde ɓiɗɗo taw et si mi nanat isiɓe amen ɓe yayiɓe amen ɓe hembaɗa so moment d' accouchement pour dañde ɗo pour yaltuɗo ko ɗum probléme haɗa yiya sa waɗaɓe accouché wuuro he tawi joom wuuro ma ko saggat eyyi hino waɗi tamit yawat ƴettu moyen somin gandi ko ɗum à terme kam muusima fof ɓe doga ɓe laara saret ɓe ñebma hen ɓe nawa te welani eyyi ha won muusedi yeɓede saret ne no muusi trop min ngala ambulance min ngala case de santé so min dañi ɗo blessure joni min ngala ɗo min joli a dogdade ɓiyma walla dogda debbo ma a saret kamɓe fof e woytade ɗen caɗele safaruji ko hono noon e banggue jangde ɓesguji mabɓe pour kadi suɓe je mbaɗi ɗo examen haɓe dañi ɓe naɓate ko ɗo wiyete yeen walla dagga suɓe jeehi dagga suɓe ɗon janggi ha ɓe jippi ay woɓɓe jippo ay 3 heures en ɓe garta ɗo ɓe gotto
nokka kuddiyel gotel bottari duttuɗa yenne ko noon ɓe ngala ɗon ɗo ɓe ngoni ɓe ngala il faut ngara wuro sehil ma mo ganduɗa ha ɗum yeeye mbiya ɗum jiɗmi ko yo ɓiyam wonɗo par ce que jamanu on e mo welani a wawa jaggu ɓima tan goppa lakde an ɗum welani eyi jooɗi minen jogui ɗen caɗele ɓe kurkaɗe suɓe janggi suɓe jawti kam ɓe ngala ɗo ɓe ngoni ɓe ngala min cohli kadi école arabe min dafa école arabe min jogui ɗo tan ko suudu wotour hen min mbaɗi école arabe oustage o ari toon jangguinde suudu ndu hewat meɗe ndu faaɗi min ñaagui kadi ni ballal ɗon éducation ne waɗi caɗele ene waɗi probléme par ce que plus de 100 élèves wiyaɓe jogui ko 2 classes classe guila CI ha CM2 taw 2 classes wonata CI CP C1 a wawa andide classe ɗi ɗum tagui sallari hayɗo éducation heɗum waɗi joué à kurkali ɗi heɓe jiiɗi janggu e siɓe ngala professeur e moɓɓe maître mumen motani classe ɗi tamit ɗi motani 2 classes wiye yo dekka ha CM2 heɗum waɗi probléme école on a boni ɗo tan kono hembo jogui caɗele daabi ko wonata capanɗe jeetato neɗɗo walla temedere neɗɗo walla temedde neɗɗo so wiyama kala so ɗiɗi goni ɗon walla kala so tati simin jawtina min jawtinta ko yen min ngala goɗɗo min jawtini ɗo ganduɗa ko ɗum kanko minen jiyani ɗum koye amen walla minen ceehi ɗum ne kadi koɗum caɗele école o saabu ɗo wuro ngo hannde woni ɗo tan ko primaire soɓe janggi primaire ha paari ɓe jawtinte ko yen siko ɓe dañi yen ɓe janggoyto walla ɓe jaaɗo dagga goti serraɓe nan ɗo wiyete dagga walla bohu de ɓe jata ko 5 kilométre ɓe tampamma waɗa sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe ɓe garta ɗo ay 2 heures ay 3 heures laawol ngal yenna saye hay ɓe tampine hen waɗa riwat ɓe bandiji saabu koko woɗɗi de kurko debbo yata 5 kilométre walla kurko goto kadi ɗum ɓataki mais min jogui jafe jafeji école simin mbawno ballon amen lillahi wa rasuli hay tawi collége goto kam min daña ɗo sukaɓe jeeyi haaɓe tiiɗi taw kamɓe camari se saabu sukaɓe tokos jaltata heɓe dogga ɓe jaa 5 kilométre ene muusi jafe musɗe woni ɗo école kam minen jogui école kono ha fa ene waɗi manquement ji e nder école he saabu kala suuji ɗi no manqui eyyi ɗum ɗon fof koye caɗele amen jeeya kala suuji ɗi no manqui maître ɓe ɓe manqui ɗum ɗon fof ko komin goytoto miɗen tro kadi ɓe fodɓe amen hen wawa heɗɗo amen hen pour wallude amen hen saabu minen ko leydi he min jeeya ko région de Cap-Vert min jeeya koye Dakar presque min jeeya ko village mo ganduɗa hen woni village fulɓe gonɗo e nder Dakar gonɗo e Dakar kono wadde ɗum ɗon fof minen goyto pour no min ballira hen saabu wonko ganduɗa wona minen mbawi wadde waɗande ɗum koye amen kono min pot ɗum wawa waɗanede saabu ko banggal laamu heedori ɗum ɗon nden ɗum fof ko min goytoto min mbaɗani ɗum ɗon e woni banggal école eyyi minen cuhli tawa kala suuji ɗi heno moto tawa kadi maître ɓe kadi heeɓe mbawa heɓtude pour élewoɓe ne mbawi jangguirde hen ha moƴƴa seɗo dañi tamit entrée en 6e poɗɗa yat CM heɗum waɗi probléme par ce que ɗo CM o ɓurɗo ɓaada comme 6 kilométre pour jaaha wat déplacement collège o layaka lycée kam layaka ɗa tega par ce que lycée tamit ɗo CM woni 4 kilométre lycée ne wawi won plus de 4 kilométre eyyi probléme no woodi par ce que heewi waɗɓe abandonné jangde mumen daba ko ɗum ɓe mbawa ɗum par ce que ayen sa ɓima jibina ɗum tamit taw hino jogui probléme maladie wawa ya nangue ala logement ala ndiga moyen ji ma potani noon o waɗat ya joué hen ha waɗa abandonné étude aji mumen taw ko ɗum waɗi ɗum eyyi par ce que jo kala jangde nde enen jo kala min dañi hen ganduɗa ɓe jangga ha poto yawtuɓe koro yawtu ɗum fof hinen kam ɗon kam hinen hen seɓe jawti walla mana ɓe jawto taw ɗumen jangde mumen feewani moƴƴani par ce que nin ɓe potata janguirde hen hene heddi no fewi eyyi probléme jangde nde kam vraiment min hen dañi hen caɗele on banggue to boni par ce que jangde nde mana fotata janggu normal ni no potata janguirde jangde nde wawi noon gurdam aade e dewe mum Allah ina namdi laaɓal waddi mo wi laaɓal innata ko ndiyam caɗele mum mbaytan kono leydi eyyi joni kala ƴoɗo joni tottata joɓat joni min wiye pan buɗɗiɗi kala ƴoɗo foof yoɓat seɗe mbeɗa yiiɗi noon compteur pour wannede compteur si manama compteur joni ɓe mbawa dañde tiwoji mumen saabu ɗum ɗo joni ko ɗum tampere mawde ganda surtout tiwo montumi ɗo komo tampere no fewi mbeɗa tampere kono wotere yimɓe noon cikka taw ɗum waɗa tampere kono ko ɗum tampere mawde e si forage o duuɓi mbo paanino e si ɓi amen gonɗo ɗo wuuro he hino hoɗi ɗo wiyete Kër Massar kam jaggirani amen
wiyete ko Aliou Sow walli amen ha forage o feewi e si hadde forage goto ne yonani ngayam par ce que ɗe gure ɗe ngala ndiyam ɓe gimmoto toon ɓe kaɓa saretaji bonɗo ɓe ngara ɗo heɓe ƴoogo hino muusi e mumen ɓe ngala ndiyam ɗo ko ɗum ko wodi samori seeɗa seeɗa ɓen kam ɓe ngala ɗum eyyi ndiyam min ngala ndiyam kam min ngala ɗum minen aynaɓe min jogui rafi ndiyam min jogui ɗo forage toko so nayyi ɗi jaari hen wuro ngo wawata hen yaade hollo so wuro ngo yari hen nayyi ɗi mbawata hen yaade nayyi ɗi ma jaaha hedde 7 km jaroye toon jas min jofoye gaay nan ɗum weeɓani forage o wawanan wuro ngo hattanani mu quoi par ce que mo tokoso nden julɗo kala ɗo woni fof hena hajude ndiyam minen noon ndiyam ɗam forage o ko ma jaaha ha kiɓoya forage ɗon ɗo wawde ƴogde jaaha haɓe downo rewɓe downoto ko caɗele no fewi andi ɗo jamanu o tolni han foti wirtu hande ɗe neɗɗo ronto bemwar no yo ha woyndu no ƴogana artira wuuro mum fonno taw han goto fof no wawi jooɗade wuuro mum uddita robinet manam o heeɓa ndiyam ɗum ɗo noon ko caɗele amen robinet ɗi ciwa nadde e ndir galleji he te simin cañno goto fof e amen galle makko so sohli o udditat robinet comme nina Dakar naɓe mbaɗata woɓɓe mbaɗa noon woɓɓe mbaɗa noon min mbawano heɓrude ndiyam saabu ko e leydi he min jiya eyyi ɗum ne koye caɗele amen jiya no fewi no fewi ngayam eɗum jogui probléme ndiyam te sa wiɗi aduna rek woni ndiyam l'eau moom est une source de vie eɗum woni l'essentiel a doomu adama min jogui boyɗi puis min jogui forage goto et si pour daña ndiyam ko probléme par ce que finat joom galle ma ya toon pour keɓa rakol o pour mbo ara mo watma servir ndiyam haɗo woyran guila subaka ha 19 heures ayen sa e dañata wattat jaaha puis to polate haɗo woni debbo no muusi min jogui forage goto mais mo yonani amen ça ne convient même pas